Sippooɓe kosam haade Audu Bako Secretariat nder gallure Kano boytorake no gomnati diiwal ngal anniyi umminki-ɓe gila nokkure nde ɓe gaɗi duuɓi ɓe cippa kosam nde ko diɗɗiraawo amin Hamidu Jaɓɓule haldi e maɓɓe. Dako Binta Fadima gila gada biyu to falgore wi'i. Ngam kanjum minon kuma min giɗa en ummina men ɗo saboda ayi ton to wi'i yarata min ɓe ganya ɓen shora roba 1000, 1500, 2000. Ngam Allah ga annabijo min keɓa min kokke ɗo min kokke 3,000, 2,000. Ngam Allah wari ummini min shen ko min nyamata kamɓe ɓe dire bayen to ɓe dilloy kamɓe hoɓe ma sha'awa ma i waɗa ɓe shoda kosam ɓe jaɓɓo. Ginnon ɓe gaɗi baƙin ciki to min shora kwaya amin ɓe ganya ɓe ummina ɓe amin nder. To gennon minon min bi in taimaka nomin ngam Allah ngam annabijo in alami minon min gaɗa coggu amen ɗo in taimako in alamin go lumo go mauna kawai minon kan ay minon min anda e moye wi ummina min amma minon i wi in ummina min kuma wari i wi min de min wi min heci keja wari ɗo wi min ummina min sai min bi to minon ko in ummina min sai ne min co'o gaɗa amma min co'ata ko nder wambay kanka kawai min bi'iɓe on mbi on umminante to ɓe giɗi ko ton to ɓe ummina minon ɓe mbi'amira to min koto ɓe min co'o ɗuma wila oba flyover nganga Zaria ba wodi ko ɓe mbi dalila ɓe umminta minon dalila minon min nana dalila amma ɓe bi ɓe umminay min to kono data gomnati ardiɓe fulɓe ardiɓe lumanko'en wala mo min noddi minon wala ko mam nodduɗomi to ko mbiyata ɓe gaɗana o kamɓe minon ni ko min mbi in waɗanamin minon kawai in alamin min jooɗo ɗo kawai to ɗum salori min dilla min jaa to baganayɓe min kanka tan min mbimi an joni noon dow darde ɗe gondinɗa ɗo no noddirta himɓe laatiɓe no balway gam gomnati acca on joni anana kamɓe ko'e maɓɓe ɓe eraɓɓe ɗo ɓe giɗa luumo ummoy ɓe keɓa ko ñaame nder iɓe ñamna gure maɓɓe en hi a yawi ɓe jogui robel kosam to kamɓe ñamata ɗum dow ɓen kokkaɓe ko ɓe ñamata to amman kuma minon ɗo joni ɓe giɗi min ummo kamɓe ɓe giɗa min ummo iɓe giɗi min jooɗo ɗo o min gaɗa ko sana'a amin kowa heɓa ñamna marayaji to i wodi mo to imo wodi baba imo ñamnamo yarnamo amma kamɓe no ɓe giɗi min co'o nder min nanga watuki toon to minon kanjum min mbi ga Allah ga annabijo ko waddi bo irini ni ummina min ɗo min ɗume nokkure nden i heewi sippooɓe to sodoɓe e ma sodoɓe corito codata kosam e nokkure nden sippooɓe kosam ɓen iwuɓe hukumaji pamari diwal Kano certuɗi laɓɓini dow wakkilaɓe gomnati tawdiɓe e haala kan amma kadi ɓe banginanaka to ɓe co'eti ema kadi dalila labka ko waɗi ɓe umminti non kanko ma Muhammad Sani o wangini mijoji mako bana nihi. Inde Muhammad Sani woni darne ma nder ɗo to mi tawi on mi waɗa lumo ɗo lumo ɗume emi sora siga leyda emi sora kosam emi sippa kosam e ɗo mi nani gomnati wi no umminay on ɗo holli ba on giɗa ko waɗi ɓe wiya min hota wambay man bo wala babal emin jooɗa babal ma e ɓiɗɗi wala babal emin jooɗa amma emin tora gomnati waɗa muñal ɓe acci amin e ɗo wodi yimɓe feere je maraya kamɓe on jogi hoore maɓɓe gomnati laara amin balita amin emin tora gomnati ɗalo amin e ɗo min jooɗo ɗo ko waɗi gomnati wi umminay o to gomnati ɓeɗo haalama e voilà ɗiɗi ɓe mbi wayi gomnati e hawti e Kano e Wambay ɓe hawti hunduko e sarki Wambay ko hokkiɓe cin hancina ko noyna ɓe mbi wa sedde ɓe ummini amin ɗo gomnati ma woɓɓe feere anda be kammay ɓe anda be non ɓe ummini amin ɗo to joni ko torotoɗa gomnati waɗana on e ardiɓe fulɓe e ardiɓe lumo en Kano min kam emin toro gomnati fulɓe ɓe waɗa muñal usini min toro min toro risque maɓɓe ɓe laɗo amin e ɗo ɓe accu amin e ɗo e yimɓe toye garata e sora kosan ɗo babal feere waɗi kashi 10 ma rankade ɗe nder Kano gaba kiɗa yimɓe Kano fof yimɓe nder Kano pan yimɓe Kano woɓɓe nder sippooɓe ɓen ɓe bangini dow ɓe andinama dow gomnati anniyake ɓe co'e lumo coggu leɗɗe walla safaje goɗan goro woɓɓe kadi kolli dow ɓofar Wambay gomnati yiɗi so'uki ɓe ha timmode ni sippooɓe ɓen to rake gomnati dow accaɓe walla tefanaɓe wonde nokkure nden sabu lumo ɓofar Wambay ɓe laɓɓini dow go famɗaniɓe
Hadiza Gilanoro to rake gwamnati to o wi'i. To joni minon gwamnati ko min gatta waɗanama alfarma o ala min go lumo min yanna maraya en mo bacci ñanna facce mun ñanna inna e moy sukaɓe muɗum. Yewwa hanƴum min torto. O waɗe gwamnati wino umminayo. To minon joni min garɗo ɓe biɓe umminami min andaɓe tunda hande satida kaɓe gari. Ɓe bi min lumo gon ɗon da kabanani min mbi Allah waɗana min alfarma an alami. I lumo gongo ɓulli min toon to min soƴƴike wambay ngo waɗata. To ko toroto ɗon gwamnati waɗana on joni? Joni ko min toroto ɗum waɗana min alfarma waɗana min risque ɗum ala min ɗo to ɗum waɗato. Ɗum dala on ɗo? Ngalana min lumo goy ɗo ba. Ok, joni an darne maɗa nder soroɓe kosam ɗo noddu gwamnati jiya ko hani dalilaji ko hani gwamnati dala on. To joni to ɗum giɗon